Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Ene wayno Allah walli on, on jangi limtongo gotel gotel ha timmi. Joni oɗon gandi on jangino oɗo ba woni mawɗo o. To koso kadi no wodi on jangi ɗum. Sa waɗi ni hay ko ɗo mbawata wiide ba, nde wonno a masimo, ko masirɗamo a ay ɗo kadi ko ba o woni ɗo. Ngarɗa ittuɗa i mbaɗɗa sara makko, ay masɗamo mbiɗamo bi, ay ɗo heɓi bi. Ngarɗa kadi ittuɗa ba'o, hoto ba mawɗo ha gayna, mbaɗɗa ba'o, ngadduɗa ko wiyete e, ay mbiɗa be, ay ɗo kadi ngadduɗa ba'o, ay o moni. Ngadduɗa o masɗamo mbiɗa bo, ay ɗo kadi ngadduɗa ba'o ittuɗa u, ay amasi. Ɗo joni na wayno keɓɗa ɗo ko joyɗi ngari. Eskede a wiyanawa masɗe pular ko joyi, wadda kala alkulak ittuɗa ko joyi keɓata hen mbawa andude masirte. Ay nani joni noon sa waɗi ni kadi a wattini ay a heɓi ba a fot, ay ɗo mbaɗɗa ni mbiɗa bi, ay a fooɗi. Ay ɗo mbiɗa ko be, a fooɗi. Ay ɗo mbiɗa ko bo, ay a fooɗi. Ay ɗo ɗo mbiɗa ko bo, a fooɗi. Ay ko joyi joyi wonɗon, mo dow o fooɗani, les o woni porɗo. Joni noon sa waɗi ndani yenne ɓe mbaɗini ko ɗum ɗo rendata nde mbawa wiide ba, ɗum ɗo rendata mbiya bi, ɗum ɗo rendata mbiya be, ɗum ɗo rendata mbiya bo, ko ɗum ɗo rendata mbiya bu. Wa sa janga tan bi ba, andi ko a wonɗon. Mbiya bi, andi ko bi o wondi. Mbiya be, andi ko e o wondi. Mbiya bo, andi ko o wondi. Mbiya bu, andi ko u o wondi. Ɗo noon ka garɗo fodde a holanamo ɗiɗi a ko porgal, wadde mbiya ba, ɗo mbiya bi, ɗo mbiya be, ay ɗo mbiya bo, ay ɗo mbiya bu. Gasi ɗo kaɗɗen koɗo jalten ɗo ha ɗo ɗigga ɗiggi ngadden goɗɗum. Joni noon mbaɗen dani yenne ekko seeɗa alluwal ngal ɗo adde ekko waɗe hen. Mbaɗani ha biɗɗi monay, ay sa waɗi ni ni mbatta mbaɗani, ay mbaɗani adañi ba. Ɗo noon ko oɗo a masirɗamo nde mbawɗa wiide ba, ay ɗo noon sa waɗini ha joni to koso o ko gotum, ko gotum ko ba tan wonɗo, ay ay ko gotum. A faami ɗone nde mbaɗɗa ni nde mbaɗɗa ni mbaɗɗa ɗo iyo ko bi, mbaɗɗa ni
mbaɗɗa ni ayni ko be ayna mbaɗɗa ni de ay ko bo ne mbaɗɗa ni de bu ay ɗo a fooɗani wadde ɗo non fooɗɗa ay ɗo mbaɗɗa ɗo ɗo mbaɗɗa ɗo ko a goɗɗo sara makko mbawɗa wiide baa ay ɗo mbaɗɗa ko ni ha gayno mbaɗɗa ni ni gooto fooɗani ɗiɗi ɗi mbaɗɗa mbawɗa foodde mbiɗa bii ɗone mbaɗɗa ni ha gaynoɗa mbaɗɗa ni a ɗo mbaɗɗa hen e gooto fooɗani ɓeydiɗa goɗɗo sara makko ɗum woni mbawa foodde mbiya be ɗo mbaɗɗa ɗo ko bo ay ko gooto woni bo woni gooto nandi ɓeydiɗa gooto sara makko mbawɗa wiide bo ay ɗo mbiɗa ɗo ko bu gooto ɓeydiɗa goɗɗo mbiɗa bu gasi joni noon mbaɗen dani yen ɗo alluwal ngal wojjina seeɗa kala ko wayini ene wiye ba gasi ɗo ba haaɗi so fooɗi ba gasi ɗo ene wiye bi gasi ɗo ene wiye bi a gayni ko wiyete bi e bi ɗo ene wiye be ay be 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 a gayni be ɗo ngara pooɗa mbiya be be ay a gayni be ɗo ene wiye bo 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 a gayni bo ngara pooɗa ɗo mbiya bo ay bo gasi ɗo mbiya bu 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 a gayni bu ɗo ngara mbiya bu pooɗa bu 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 a gayni bu paami waɗa ɗo woni ba ɗo woni ba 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 ɗo ko bi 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 ɗo ko be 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 ɗo ko bo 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 ɗo ko bu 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 ɗo en han kata mbasa ɓinuɗo henne hande ko batan masɗa ba mawɗo e ba tokosa nandi wasirte gasi ko batan gonɗa janguto ha gayna ba o en jawta goɗɗum ba o gasa cetene ba kadi ñe kadi e gongal so n jarini on keppani so timmi tan on gayni golle so n keppi noon golle mon leela jangde ala heñare ko janga fof yo ɗiggum jinnu min won ƴette kuɗi mon karneji mon mbaño ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkolon sara makko omo holla on omo walla on ha jiton lawol ɗum noon wadde ɗo kaɗɗen ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañotoɗon jango ɗigga yo allah wallu kadi yo allah newnu kadi yo allah ren kadi yo allah won gondinɗere boor ko musidɗo mon guiɗo mon saabu allah yaya li ko sénégal alhamdulillahi bi alamin adayamo sagguidma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiyawo saabo mbaa saggirta walla en caisse jiɗɗo nadde o bisimilla ma
ngara naata janga. Naatirte noon ko 400 an jiɗɗo a yiɗa noon, Allah ɓe mbaawi ma. Wassalam.